golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamen Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗandari konde welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddino yitina tawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gonde. Assalamu alaikum jama wonɓe jettade DJ ro Taxi FM promotion hande noon minen tawe ɗo e Wali Bakunda Fulɓe TV télé mo annduɗa téléji ɗin télé mo annduɗa yaadude e jamanu ngun nini minen tawe ɗo e nder Wali Bakunda ɗum ko nder URR ɗum woni Fulɓe TV hande men tawe ɗo e artiste mo annduɗa wiyeteɗo Baba Mayram e Roja hita yo hitan programme mo ɓe watta ɗo on hande noon Fulɓe TV hewtiɗo e Wali Bakunda ɓe andina on ko fewndi ka nder programme eɗen nder ka programme o wattu DJ ro yaadude e caméraman mo annduɗa wiyeteɗo Aliou Diallo minen nder live in Wali Bakunda hande jemma ɗum noon waɗe Fulɓe TV folo yiyon ko watta ɗo hande kon ɗum noon Aliou bisimilla ma hande en yiiɗo jama on fof hiɓe ɗo en tawe ɗo e Wali Bakunda en kawriɗo neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo molanaɗo moole ɗum woni nanganɗo foti fonda tumanna ɗum woni Roja e Baba Mayram ɗum noon ala ko mbatten rek o haalna e inde makko yettode makko ɗum noon mawɗa o salminama eyyi min calminima mi lamdimama ko jam tan gonɗa jam tan gonmi DJ Yero yo haalan yimɓe hande ko inde ma e yettode ma taw bala en nadde yewtere min ko Hamidou Mbalo mbiyetemi ok Hamidou Wali Bakunda Wali Bakunda ok Hamidou hande a tawtorama ɗo hiiro ngo ganduɗa hiiro mawgo hoɗum mbawɗa haalde jemma mawɗo mo ganduranta jemma international batteɗo nder Wali Ba hande nder jemma ko adi ko fof en mbi bismillahi rahmani rahim eɗen jetta hen Allah no fewi Allah tawnude enen nde ɗo ñalande kadi hande e nder Wali Bakunda sabu ni hay goto ɗaminanoki ni DJ Yero o wattu ɗo somi wima mi haalnama no mbami no beltorimi ɗo ni an mi haalanoyamma sa ko wona yani yam sabu hakke welo welo ko woni he am go sabu sukaɓe ɓe gila gimmi ɗo ko Allah wattidi kam e mumen yitti wonki hakkude am e mumen ki ɗum ko Allah tan andi ɗum goɗɗo wawa andude ɗum teddugal ngal gokki kam ngal alhamdulillahi rabbil alamina miɗo yettiri ɗum Allah miɗo jarna ɗumen kadi sabu min han ala ko jommi ɗumen neɗɗo si itti fof muɗum watti e maɗa on a wawa ɗum yobde hay hunde kala ko woni sabi Allah e nelaɗo muɗum kala ko wona sabi Allah e nelaɗo muɗum DJ Yero accu yaha toon ko fenade won ɗon sabu neɗɗo si aɗa yiɗi tan yiɗirtan neɗɗo sabi Allah e nelaɗo muɗum sabu ko ɗum idi ko ɗum sakkitto kadi to ni no kala ko wona ɗum ɗon ɗum ko fenade min ko ñagotomi bo jiɗi no mbatta sabi Allah e nelaɗo muɗum no nangodir ganda ko kayen tan e kayen tan wota gaño hecc hakkude mumen ɗum ɗo han ko ɗum ɗo janggo en ganda ko artani nden to fansiji ɗi no feewi kadi sabu ɗi woodi fansiji goɗɗi wiyoɓe koye mumen ko fansiji ta wona fansiji wallahi ɗum wattore ɗe en ɗum jiya ɓen ko guittindiroɓe leñol sabu DJ Yero han min simi ari he maɗa
simi wiima kaari ko ni wayi ta wona ɗum won he on ko onon gonduno jemma e ñalawma on ko faala en lancodirde ayi yoɓe ndento ɗon no feewi yoɓe nangodir ɓe ganda ɓe tawde ɗo innaji mumen ɗi e babaji mumen ɗi Allah waɗi ka en kala ngari e nder ɗum no nangodir no tawiri famille o no woniri ni no nangodir noon continira noon jara noon ha no Allah waɗi o min ko ɗum ñagotomi Allah e nelaɗo muɗum miɗo jara Allah miɗo jara ɗumen miɗo yetta ɗumen yo Allah naɓir ɗumen kadi yeeso yo wota gañ heeñ hakkude mumen ya barke Allah e nelaɗo muɗum DJ Yero mi salminima an kala miɗo weltanima no fewi DJ Yero no bete min ɓuuri weltade wiwdema Serekunda to wonto ha ɗo waali ba ɗo ko gilli waɗi ɗum ɗon ɗi selli e kono en jetti Allah e nelaɗo mum mbiɗen jarama yo ni ɓoy kadi hakkudeji meɗen ya barke Allah e nelaɗo mum e programme o kola Allah e nelaɗo muɗum DJ Yero programme o ko programme moɗon kala programme o no welirta min gokkima toppitora noon kadi ha feewa ganda ko aduna laaroyta ni eyyi jarama DJ Yero a salminama a jarama ɓeɗe wona Demba fa hande ko ni wonno Demba kanko woni mo ganduɗa neɗɗo mawɗo e nder ɓeɗo jaliɓe ɓe ganduɗa jaliɓe ɗiɗo enɗodirɓe jokkodirɓe enɗam ɗum woni Rodia e Baba Mayram te kanko woni yeesojo mabɓe o iwiɗo ha Madina Gounass o hewti ɗo fiwagolɓe support ɗum noon ko mbiyami rek kala daaro Fulɓe TV rek mbakkile mbawon wallu yimɓeɓe artiste aɓe ɓe andiranta ɓe ko upcoming artiste fiɓe mbawa nabde culture men no hanniri ni ɗum noon Demba min mbiyama tan a jarama no bete ɗum noon nena salminama angala salmitama yo indema yettode ma min ko Farmata Diawo Farmata Diawo eyi hande noon ko ɗum hande noon ɓurte noddirede ko Djina Djina Diawo eyi hande noon hoɗum jirɗa e jemma o hande ɗo sina jemma o kay moƴƴi jemma o moƴƴi yooɗi jemma o kay ko haaɗo tan eyi ko haaɗo tan saabu weltare nde si neɗɗo wi haala weltare nde tan haaloyat ha yakkoya hanti wallahi sina kay miɗen ñaago du'a no Allah firtu arsike ya barke Allah no Allah waɗan en cellal Allah itta ko saɗi addana en ko weeɓi ya Allah hebbi yajjina ya barke Allah Allah naɓir yeeso ya barke Allah kala ko kulɗen Allah dandu en ɗum geɓɓanɗe en ko boni yo Allah huppuɗum e hoore mum ya barke Allah Allah naɓir saare nde yeeso naɓira onon kala golloɓe ɓe yeeso ya barke Allah eyyi hoɗum kalanta yimɓeɓe fi o amen télé mo ganduɗa ko télé fulɓe e biyeteɗo Fulɓe TV hoɗum kalanta daroɓe Fulɓe TV ɓe hoɗum wawta ɗum e haalande fi affaire e dow golle amen ne sina golle mon ɗe moƴƴi golle mon ɗe jooɗi oɗon jokki golle mon ɗe ya Allah jokku onon ya barke Allah sina o wattuɗo eɗen goni ɗo e hiiro ngo noon ko hiiro pindingol yimɓe e piiro sosan kollugol yimɓe fi sosan eyyi koye fi ɗum gonɗen ɗo eyyi Ruby Diawo eyyi nde oɗum jiiɗa hande o jemma mo ganduɗa jemma molnaɗo mole baɗɗo ɗo hande nder Waly Ba Kounda hankay han ala ko yombata e nder Waly Ba koɓe mbino ko tan kala daɗaɗo hiiro ngo a daɗama ko mawni saabu foti fonda tumanna ɗi wakkile e golle muɗum e golle mum nde kala e mbeyino bete ya Allah jokku golle mumen nde ono ɓeɗɗa Satan yettoɗo Diawo hande noon ko ɗum jiiɗa e programme Baba Mayram e Rodia ɗo hande machallah sina e weyɗi hoɗum mbawɗa haalande fansi ɗi sina ɓe jettama ɓe jarama no garɗe dolal e kewal minen kay min pari han ɗo ɓeɗa min ko Hawa mbiyete Diawo tan gonɗo jam ɗamen boni hande ɗum mbiɗa hirde hande hiro ko sina wela weltina koyngal eyyi min komi fansi Baba Mayram aga fansi Baba Mayram ko ɗum waɗi a garɗa ɗon hiro ɗo eyyi hoɗum mbiɗa fansi mum fansi ji ɗi sina e mbiya no mbat seeɗa seeɗa hay jarama tigui voilà hande eɗen ɗo tawe nder Waly Ba Kounda ɗum noon haalamen inde maytode ma nene ɗum ko Binta Diawo hande kono jiiɗa jemma o hande nder Waly Ba jemma o kay yo mbara ɓuɓara ɗo kay ko ha weeta hono mbawɗa haalande fansi ji ɗi kulle an hiro ngo hande neɗɗo ay hunde ala ko wawi halde saabu komi koɗo ɗo saabu ɓoyiɗo ko sara ɗo mi jibina kono wona ɗo mi resami wayriɗo wayriɗo mi nana fimuyen di
weli kam non kala mi sodi tisa ɗo. So ɗum noon ɗum jaranima noon garɗa ha ɗo hiiro ɗo kala? Eyi ɗum jarane kam kala hunde fof e fans ɗum miɗa yiɗi ɗum. Jarama tigui. Jangguina e famina fulɓe ɓe. Ok voilà hande kadi en gari ɗo en kawriɗo e neɗɗo mo annduɗa DJ mawɗo DJ mo annduɗa DJ mo aduna on fof wayri yiide e nder social media he ɗum woni DJ Elbady tumonna e kantora fof ɓe gandi mo ko neɗɗo mo annduɗa bawɗo golle ɗe ɗum noon Elbady a salminama no bete wona because min mbayrima nande e golle ya tami alano ɗo ko ɗum waɗi tami alano ɗo ko mi jaltuɗo hoɗum kanta fansi ɗi hoɗum kanta fansi ɗi Elbady fansi ma ɗi hoɗum kanta fansi ma ɗi ɓayaɗa andi fansi ma ɗi ɓen ko spécial e ma hoɗum mbiyata ɗumen miɗo wawi wide fansi jam ɗiɗi no garta minen fof min ɓuɗiɗo e golle hen ya mi artiɗi ɗi arti e golle hande woni fos hiro am gonɗe ok ɗum noon fansi o nani Elbady wiya ko hande woni fos saye makko kadi o arti kadi o dogno noon kono noon o arti hoɗum jo hoɗum noon paranɗa hikka hoɗum paranɗa hikka fansi ma ɗi Elbady ɗo kam mine pari tan ha moƴƴa tan kala no moƴƴirta mine e artiside min mbaɗira noon ok ya hoɗum hikka hoɗum hikka noon parno hoɗum artiste ma ko hoɗum pari hikka hoɗum artiste ma ko hoɗum pari hikka oske mboɗi pari golle de mboɗi pari golle mboɗi he golle en tigui tigui seeɗa seeɗa rek ok so ɗum onon jiiɗo album makko hikka no jiirumi ni moƴƴi tan sina e moƴƴi ko wakkilare tan seeɗa seeɗa rek hoɗum sina mbiɗa wiya yimɓeɓe no mbiya tan subscribe e channel hen ya channel ngal si moƴƴi hen ko ene fof moƴƴani ya ɓari ko pulago darani ɗon e koye namrude leñol ngol yesso kay yimɓe mbakkilo tan mbaɗa hen subscribe ye fasidi ko ɗon no DJ Elbady oɗo ganno mbayrino ɗum nande e nder Gambia ɗo te noon o yano noon kono noon alhamdulillah biɗa alamin o arti te hande kadi ko hande woni first time makko hande kadi ko hande o futto kadi o warta e golle kadi te kadi o continue kadi o waɗa noon ko wowi wadde ko kadi December 6 hande ringen December 6 right now so hande noon te waɗe kelle oɗon andi arsaɓe hewti ka nder studio ɗo ka nder midulo ɗum noon Mr Ali tourne mani ma mi waɗe faltoɗa ɓe arsaɓe annduɗa ko fi maɓɓe taki hande arɗen ɗo kanko woni bawa mayraɓe roja arsaɓe annduɗa ko arsaɓe yaltuɓe e jamalu ngun arsaɓe annduɗa ɓe ala frontiére anybody ɓe ala frontiére hay e goto ɓe mawni kinaki ko arsaɓe annduɗa hiɓe wawi golle maɓɓe ɗen hikka ɓe waɗan en golle ɗe annduɗa jama on foof no habbi golle ɗen ɓe hokka en golle ɗe annduɗa golle waɗɗe fulla e fayda ɓayɗon andi men DJ Hero International mi elata loncin mo annduɗa tawa o soñji ɗi annduɗa ɗi yadani nafoore soñji ɗi annduɗa ɗi yadani ko mawɓe faala soñji ɗi annduɗa ɗi faala ko ɗi yadani ko mawɓe ko cemitali waɗi kew dowru waɗaneɓe kelle hande noon ko nden ñalani maɓɓe hande DJ Hero hawtiɗo hande hano ɗo wonde yimɓeɓe andiranta kamɓe kadi ɗum woni Ñamnal TV ko kamɓe kadi ko feere ɓe hewtiri ɗo te e yi kadi ɓe annduɗa hiɓe baw mayrange roja hiɓe darodi sms big manji ɗi annduɗa hiɓe takkimo ka e tagɓe ɓiɓe siraji makko maɓɓe ɗum no hiɓe heedi ɓe ɓaawo te nini hande ala ko heddi tun sina waɗaneɓe kelle rewɓe waɗneɓe kelle waliba nayɓe waɗneɓe support ɓeɗo ko fotaɓe waɗneɓe support hande hiɓe waɗanayi album mo annduɗa koko paquet o itta ɓe ara ɓe jonna en mo hettoɗen anden koɓe yimmi kon no waɗi nafa heɗoɗen kadi faamen kadi anden koɓe yewti kon hande ko ɗum waɗi a fayi ko moɗon ko DJ Hero immi ha Congo ardi e TV makko on ɗum woni Fulɓe TV mi foti ɗo e yimɓeɓe kadi Ñamnal TV kamɓe kadi yiɓe ɗo hande noon ala ko yombata ɓe nden minal nguɗo hande mbiɗa sori jama gila waali ba ɗo ha Sali Keñe yanama ndimbu en tundu ndu fof ɗo ha Saare Alpha fof are dare are jooɗe dare arsaɓen ko adani en ko ɓayɗen kadi eɗen ɗo wonde arsaɓe buyɓe annduɗa kamɓe kadi yiɓe ɗo oske fajirtumanɗa kanko staff makko on ɓe ɗo Demaske Bobo kanka dimo ɗo e wise one kamɓe kadi yiɓe ɗo e woɓɓe kadi te ɗum noon wani arsa men ɓe kelle waniɓe kelle temo dalli wanniɓe kelle ɓe ko sa hande ɗo jooɗi ɗo ko fi maɓɓe addi on ɗo ɗum noon e hitande mawɗo maɓɓe ɗum woni Demba Mbaalo o weltanama moƴƴa kankadi immo rayna himo immori ɗo ha Madina Gounas o hewti ɗo fi waggol ɓe support andina ɓe ko sukaɓe makko ɗum noon waɗaneɓe kelle mais hitande kadi staff ji makko ɗi ɗum woni Issa en waɗne Issa en kelle kanko mo annduɗa ɗum woni M Diawo kankadi rayna mo nder Kombo e yimɓe buyɓe wawani arde ɗo te kadi ko yimɓe wonɓe yiɗɓe ɓe
te say ndari foti funna tumanna ko yimɓe huufaɓe te yimɓe huufa te jama on fof no respecti ɓe ko ɗum waɗi ha hande dijere ɗo fi gila kombo ari wadde golɓe support Ardo TV makko ɗum woni Fulɓe TV waggolɓe support foti posta yottagolɓe nder Waliba Kunda ɗo ɗum ko ɓe wawi ɗum wadde ɗo ɓe nodde dijeyero ɓe lan dijeyero minen faala ara kono ko ange matériel ma fof arta wona fi gon wona dijede min no probléme mi addana on ko anduranta so jama o hiita ko fulɓe welana ko kala yiiɗo fof tawata ɓere maɓɓe no ɓuuɓi ɗum noon ala ko hedde sina mbaɗa ɓe bisimilla ɓe jooɗo no feewi ni cosane aada o waɗe kele ɗum noon dijeroji jande golle ko ɗum no DJ Babaji international kono hande noon miɗo weltiɗo ɓay hande o noon anduno en badi doguno en DJ en badi doguno en hande noon Allah waɗi o arti ho masiŋaji he ɗum ɗon wayde DJ en badi kala waɗo no woroma kene tolgol kala waɗo no yokkere ɗo hande o wonti o arti kadi masiŋaji ɓayde hande o ɓagari arti seeɗa mi waɗa o dege seeɗa o DJ mon mo annduɗa ko DJ anndaɗo DJ mo annduɗa waynoɗo golle ɗen DJ mo annduɗa mo jama ko wulɗa hay sembo masiŋaji he DJ mo annduɗa ko tumanna wulɗa mo kandoro wulɗa ɗum woni hongo DJ e baadi DJ mo annduɗa o wawi golle ɗen DJ mo annduɗa mo DJ eno respecti mo DJ eno respecti mo goɗɗe goɗɗo respecti mo boddema kadi respecti ɗum e yes voilà hande kadi eɗen ɗo e Waliba Kunda hande noon en ɗon gonde artiste mo ganduɗa artiste molanaɗo mole in tumanna ɗum woni hombo wonta on ɗum woni Demfos sa nani Demfos rek aɗa andi ko neɗɗo mo ganduɗa ko artiste mo ganduɗa ko o wattake présenté nder Fuladu hande noon mo ɗo wondi e Fulɓe TV yawti e DJ international for the first time yiɗigol amen ɗo ɗum noon Demfos a salminama yettama a juurama tigui ok hande noon en kawriɗo e nder Waliba Kunda ɗo hoɗum mbawɗa haalande fansi ɗi daroɓe Fulɓe TV yadude Demaske Bobo sina ɓe mbaɗa abonné tan e channel he ɓe ɓuura abbade golle DJ Yero an miɗen ɗo Waliba ɗo arde wadde soutenir guiɗo amen sehel amen mo ganduɗa minen ndendi foof minen gondi game o minen ndendi Dundudu minen ndendi ko kala ko Allah wattindiri men min gari ɗum ɗo hande wadde soutenir ɗo Waliba ɗo inchallahu rabbi hande ka Demaske mi kadi wonani kam surprise mawɗo because hande sa dari ka artiste mo ganduɗa ko big artiste hande nder Fuladu ɗo te hande yiidema ɗo e o concert ɗo wonani kam surprise mawɗo so a dari fayda artiste aɓe mawɓe ɓe ɗum woni onon ɓen mbo wani yiide arde wadde support artiste aɓe upcoming artiste ɓe te hande noon mi yima ɗo ko ɗum keɓɗa ko kalɗa e ɗin programme ji façon waaw ko guiɗo tan te kadi e dow mum koko mbimami ko koddigal waaw ko famille dal simin nanganani ɗum han ala goɗɗo bawɗo ɗum nangande minen ndendi ɗo minen gondi ɗo kala ko minen koddi ɗo ko ɗum addi kam ɗo han ko wayni kam ɓoyat wadde ɗo si allahu lamɗo jooɓe ok hande ko ɗum wonno Demfos ɓayo ɗon gandi mo kankadi ko artiste mo annduɗa artiste molnaɗo mole e nder Fuladu ɗo tembo waɗa golle joɗɗe e nder Fuladu ɓayɗen jiiya wattu yo wattu mbo yaltina kesum e dow kesum te parce que haalan fansi ɗi because o time miɗen jakiliɗe ko noon tan ko golle ɗe rek golle ɗe te kadi ko wattu o yonti tan eyyi wattu o yonti tawa ɗi yombi ko noon tigui ko ɗum wonno Demfos hande kadi jardene makko mbawi yettade nder programme to o wawa waɗande noon ko te fillede yawde Fulɓe Demaske Bobo
ñande jemma o groupe MK Waliba Burda ɗum noon bisimilla moɗon ko ɗon gonɗon Fati fonda tumanna reva Wajam jawata dari wara sabu fansi de fo bari wajam jawata dari wara sabu dundu fo bari simi yakki ma jafada sabu ite rendiye jemdani fawri bari bari nyari bi onyande yombata banmanji fawri bari nyari bi onyande bubata Sebenarnya aku lengan mabur alimen, so I come
okay hande kadi en keɓat kadi bane kunda naɓe ɗum woni ba denja ɓe noon ni mbayri ɓe noon kulɓinide yes do en keɓat bane kunda naɓe oɗon gandi hiɗa yo hitan ɓe mboyi gañade ɗo kono hika kadi mi anda koro walla ɓe ganco walla ɓe gancako ɗum noon joni daren ɓe kamɓe kadi ko hoɗum ɓe gokkata en ɗo ɗum noon gare kolle ɓe e kolle DJ o morko mo paallono yeah Jam jam what I did wanna suck fancy for body. Why jam jam what I did what I wanna suck do for body. See me at me my jafada sabu there and the end. Give me any for the body. Body nyari bi onyan de yo. Bad man give for the body. Body nyari bi onyan de kubata. This is my they wanna jam.
Thank you so much. Mario nivel
Ngatanebe lawol tawɗo gandi seɗɗe bunaɓe he wali ba oɗon gandi ko family ɗum non miɗa andi artiste maɓɓe o naɗɗo ɗum woni Oske Fajir Tumanna ndeysaan Fati Fonda Tumanna forever Jam jam what I did it. I wanna suck fancy before body. Why jam jam what I did it. What I wanna suck do for body. See me at me man Jafada sabi there and the end. Jemina for the body. Body in your behind and the young bata. Bad man for the body. Body in your behind and the bubata.
jaarani yimɓe ɓe eyi caméraji ɗi eɗen ɗon gonde Fulɓe TV non min jaari rewɓe Waly Ba ɗum non min jaari mawɓe worɓe Waly Ba ɗum non min jaari cukalon Waly Ba kon eyyi min jaari cukalon ndewon koñ towantoso koñ koñ min takka ɗon boɓe mawɗi ɗi min calmini Jergayo min calmini Almami hande ko ñalande moɗon Waly Ba naɓe ñalande ɓeɗo ɓe jaliɓe ganduɗa hita yeehi tan ɓe mo en waɗande ñalngu ganduɗa ngu manitoɗen hikka noon ɓe gari kadi ɓe pewji album maɓɓe o ɓe noddi ko takki taari Waly Ba ko surtout Waly Ba naɓe hoore maɓɓe ke moɗo hita yeehi tan o waɗa ɗo event mo ganduɗa event mawɗo te kadi oɗon gandi programme makko o hewti next weekend keɓen ɗoske kan kadi Waly Ba naɓe mbiɗo yiya support moɗon ɗo si wi ɗon kadi garane MC1 Marew Tumanna o aran ɗo kankala mo waɗa event mo ganduɗa event mawɗo hita yo hitan nder Waly Ba ɗo te ono fof on jaltat mbaɗon ɓe support hay goto wonta ɓaawo ɗum ko yettere Allah mbaɗe goɗono kadi right min jilo fo
Benjino, Oscar for you to Manda. Manda, okay, do. What's getting on? Right. Mingi Lopo. Where's one man? Where's one girl? Besan. No, Andy, Tumanda, welcome. Penga la frontier. Andy, me the put okay the girl na. Daga, me the put okay. Time ani me digere na la frontier. Balle kam girl. Okay, Roja. Gare do silenge taw mi mbaɗa on présenté gare taw mi mbaɗa on présenté tujojo jaha mi waɗa on présenté e nder hiro e balas hiro ngo ticce gare ɗon stage ɗon dare ɗon ɗo ɗo joyi hanko on jonta kono moni king of mamulata goɗɗa sabuna oɗon gandi mo be jogui guiɗo ɓe artiste ɓe ganduɗa hande ɓe gonde rewɓe maɓɓe rewɓe caméra ji ɓatte naɗe mbaɗe natal yo yaha caméra yo yaha mbaɗe galaɓe yuke ko woni rota e ɓaw mayram kanko e maymuna e hawa dessan allah akbar kala ko heeɗi ɗo andi artiste jamo on artistaɓe baccinoɓe ɓe oɗon gandi ɓeɗo ɓe wona ɓe kirraɓe ɗawimeton ɓe jeeya ko mori ɓe ɗumen dani non ko endare on ñaledi seeɗa taw so ɓeɗo ɓe machallah ɗo yooɗi ko ɓe woni jooma himɓe ngo ko ɓe gaddi en ɗo ɗum noon mbiyataɓe parla o ɗum woni bawa men o ɗuret ɗini alhamdulillah rabbil alamin ɗo ko weltare tan woni ɗo ɓay on jii ɓeɗo jaliɓe ɓe ganda enɗodirɓe ɓe jiɗodiri rewɓe mumen ɓe kadi jiɗodiri ɓoytire allah se keɓi sa ɓe jaliɓe ɓay en jii hande jaliɓe ɓe pecce ɗe keewi ɗum no mbanɗe kelle dow fajiri mbaɗe kelle mbimi mbaɗe kelle dow kala on beltaki yo on beltaki awa ko yettere allah hande en keeɓiɓe ɗo ɗum noon yoncin maɓɓe o hande ma on ketto ko meeɗa hetto ɗo ɓe moftani en ɗum noon ko ɗum waɗi ha dijero yimɓe gila combo joli e moto ardi e télé mo ganduɗa télé international ɗum woni fulɓe tv min kawri ɗo e manda tv e sori asafula mala tv min kawri ɗo e ñamala tv oɗon gandi kamɓe kadi ɓe mbaɗa golle joɗɗe e nder gambia ɗo ɗum noon mbaɗaniɓe kelle ñamala tv ɗum noon hande ala komin mbawta wiide sina miɗen jara ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓe gaddi en ɗo ɓe mbaɗi sababu kawriɗen ɗo ɗum woni baba mayrame rodia ɗum noon caméra ji ɗi mi sikki o ɓangi natal ɗe o ɓangi vidéo ji kadi ɗo ala ko heddi jamma aduna o fof yo yiya ɗum to youtube to feere yimɓe ganda ko ɓe mbaɗi ɗo ko gandanta ko meɗa ko waɗe darnugo rewɓe maɓɓe hakkude bulunda artiste darna def hunde hakkude bulunda ko ɓe mbaɗi for the first time mbaɗege dow mbanne ɓe kelle dow ɗum ne kala ɓe darreɓe maɓɓe ɓe guitti dj mo ganduɗa dj o woni duuɓi e mbayriri ɗum e programme hande mo ari mo nangana ɓe laptop o mo fijinaɓe ha wela ɗum woni dj elbadi wala juɓɓe wala kollel dole ɗo siran ɗo mo be to siran ɗo ɓayɓe andi deje siran ɗo mboɗon ɗumata o metane mo beta o site ok nice mbaɗa kelle metane o mat
Est-ce qu'il y a un pari? Non, non, para, nanane, I heard it. Nanane, I heard it. So the pari kilo, the mother kill the pass. Hey, mother killing her, nanane, I heard it. I want to go to somebody. Mane ko mo kill. Arabe wali babe ngoni. Aro fancy gi fodi fonda di ngoni. Big Baba Roja, mane be kill ho do.
Wali baik ke sab kali depan dia pun ajar tu ini kan dia always one from village mana hai sai kali depan wali dua sabara ke rupi ka kali depan wali mapuya ka kali depan wali dua sabara ke rupi ka kali depan Sewal baik kan ada. Walau embeda bongo, ayo saya kalah di mana nunda ini bongo. Adi je bongo. Ayo saya hanya mengatur di dalamnya. Ayo kalian buat do. Kalian buat do. Ayo saya. Ini aku di barat sini. Bro. Ini aku lima. Bro.
Saya wali bal weltima very fonda mi on weltima tigi golle kadi on beltanama fansi jiɗi o nangani arsuji ɗi ha woni gonga on mbiyama re jokke golle rek o calminama tigi very